beele yimɓe ɓe ne mbawa humpitade holi kanko holto woni iwdi makko ne hande mum yummare walla ne hande mum babare holɗo fini mbotu gurda saha e kadi holi professionnalisme makko kadi beele o janggi walla o janggani beele kadi aussi ko woni e dow majjum ko hunde nde gandanɗa hoorema waɗade tarbiyu walla ala ko don tan mo Allah adde makko kanko woni on mo gandanɗa hoorema woni Boubstar. Boubstar on so en kaali ɗum hakkillaji fof ngala e tubakiri ngara kadi tigui rigui ha joni eɗe ɗemgal olof ngara ha e pular nde tawno ɗeɗo ɗemɗe fof omo humpiti ɗum hayɗo banggue anglais o humpaka ɗum ne haaltini henna fulɓe noon ene mbiya ko soppini lumbini hojjini hay goto yiileta kone haaltini henna nde wutte fonde e jullade yata joomum tawaka ɗum noon grand Boubs min mbimo bisimilla. Assalamu alaikum Tiitoonde, assalamu alaikum yeɓenkoɓe Tiitoonde TV télévision mo gandanɗa hoorema ko kañum joli joni yaɓa men e Facebook kono kadi yaɓa men e YouTube e kala to neɗɗo wawi yaɓde men en calmini ɗum en juurima ɗum no fewi no fewi weltade no fewi oɗo invitation Tiitoonde ka neɗɗo baɗɗo faari ka karallo kadi e ko gonni e dow mum ko foof donc so tawi waɗema oɗo présentation mbiɗa sikki ko moƴƴi ko koye mata no woni wona min donc mi salminima no fewi weltade ma ko noon tigui rigui ne tawno pooli puɗɗi biwji ɗi ko kañumen jiwdata noon fulɓe keewide ne haalirta ni henna ɗum noon goto emen foof won lawol ngol ƴettuno ko ardiɗen yiidara kono Allah rokki en fartange wawde andodirde jaggodirde jokkodirde ittodirde kumpa wadde no juuɗe fandu so tawi renno ngo yiiɗi andude holi gonɗo Boubstar holko biyata renno ngo e holko jabotoɗa tigui rigui renno ngo. Merci Dou pour votre question DJ Boubstar ko gorko mo Fouta haali hoore no weɓani non haaliyankoɓe mbiye neɗɗo haalta hoore mum mais sa hokkama fartangue opportunité justement haalde holi an mbiɗa sikki aussi c'est important que yeɓiyankoɓe foof e kala ɓiɗɗo aade to woni surtout ɓe fulɓe mbawa andude hol an tawno koye min jeeɗa kadi wonko gollanta ɗumen donc mi jaami ko wuuro ni wiye Demet ko nder Halebe ɗum fof enen gandi Halebe koye province uji Fouta jeeya donc jibinami ko Nouakchott Mauritanie nenam en jeeya wonene wiye ɓogge hay sinno tawi origine mum ko Poylel babam ko Demetnajo donc min kam Demetnajo ko weltade no fewi e question ma o ko Demet jimmi mawnumi toon janggumi guila seyi ha terminal mbiyan mi meeɗa yaltude Demet pour jangde hewɓe noon en cikka peut être ko wayno Dakar en mawnumi hay so mbiɗa fawa fayde hen walla ko nandi hen mais kam Allah hoddiri ko Demet janggumi guila ko wiyete seyi ha kemmi toon bac donc ko on toon mbaɗmi cursus am taw ko cursus mo ganduɗa ma aussi baɗɗo fayde mais mi brevet en 2012 kemmi bac en 2017 hay sinno dawol ngal ene juutma yimɓe mbiya pourquoi oɗo 5 ans ɗi foof saabu waɗi ɗum ko entre temps mi heeɓino janggude ha won saaha Allah waɗi goppumi jangde mi oppi presque 2 à 3 ans gartumi hen justement pour beaucoup de raisons artiste kam hen noon ko gueɗe kewɗe déjà métier mo mbaɗatno Boubso mo mbiyata o walla Boubstar mo mbiyata o wonko addi ɗum bon woni fof peut être ne arde hasard ma ardeyam kam ko hasard ma bon on matchuji football par ce que min avant même présentation culturelle o walla présentation mo mbaɗami e spectacle uji ɗi mi waɗi kami présentateur en même temps walla kami reporter sportif mbiyen ɗum ni gadi mi waɗi justement e nder carriére am e nder hen Allah waɗi mbaɗmi ɗum ha yimɓe fof ene mbaɗa ɗum apprécié yimɓe fof ene mbaɗa kam ene encouragé ene mbiya kam justement somi jokki golle ma waɗi ko gonmi e gueɗe ɗe e on saaha noon hawri kam wonani école donc tawde Allah waɗi noon yimɓe jiyam on affaire wonko fuɗɗoto feeñde e yam seeɗa ko ɓendata walla ko so safi urat ko noon yaari wonko fuɗɗi feeñde yam seeɗa yimɓe mbi alay saago walla min hoore min mbimi alay saago caggal conseil aji kewɗi motivation aji kewɗi mbi yomi rutto école pour mi wawa wadde professionnalisé no mbiɗa ni ko nden garmi mbanmi seconde mbanmi première terminal kemmi bac garmi noon natmi justement e nder monde journalisme monde communication hay sinno tawi no mbiɗa nani ni affaire de DJ ngom ko don kan garɗo yam Allah addiri ɗum ni donc no mbimi ni mi waɗi terminal après garmi mbanmi journalisme et communication école wiye ISIC ko ɗon janggumi journalisme et communication ha kemmi licence hay sinno tawi mbeɗen waɗa inscrire en master donc en quelque sorte to banggue jangde e cursus ko ɗo ha ɗo gartuɗen hen hay sinno tawi won compétence uji goɗɗi
quand même c'est que ɓuuri mo noon essentiel eko haala ko walla eko jinno haalde ko fof maintenant so tawi ene waɗi d' autres questions aɗo dj du mbiɗa hettima eyi ko noon tigi rigui a haali haala ko gandanɗa hoore ma aussi ko parcours baɗɗo fayida renndo ngo kala ene hettima e nder no fannu kono ɗen ñaago bandiraɓe no ɓe waɗata partagé émission o nde tawno aɗa jogui émission mo mbatta ɗo henne rewa la réussite ɗum noon so tawi neɗɗo ene waɗa émission la réussite yataw kañumɓe hoore mum ene haalana yimɓe holɗo rewi hol paadale ɗe jogui hol eɓɓo no jogui nde tawno a wawa haalde hunde tan gaga aussi ko kalta gottatake ma holko tagui cuɓiɗa DJ Boubstar ne tawno so wiyama Boubs aussi ene anda won Boubs gonɗo ɗo hen hakkillaji fof ko Boubacar Diallo en calminima en passage kono ɗum foof e waade noon holko tagui a suɓaki inde wonde cuɓiɗa ko kanko ne tawno wonde idole neɗɗo ɗum ko daroggal e nder ngal ɗon daroggal pour mbawa ɗennude ɗo woni ɗo ko caɗele saqqede wonata ɗum holko tagui Boubs oɗon a suɓaki wonde DJ Hammadi DJ Paate walla DJ Ibrahima DJ tout donc c'est important DJ Dou question ma aussi c'est une question pertinente parce que ene intéresse hewɓe ene wawi taw an peut être on ko ganduɗa hen mais adde question tan ko yaltude e télé aɗa miiji sa yalte télé peut être won heɗotoɓe ko ɓen jiiɗa justement lernande ha leera ko wonɗa e ɗum donc ɗum waɗi mbiɗa softa no fewi e jabade e oɗo question donc arde foof e indam état civil mbiyetemi ko Amadou Aliou Sy babam ko noon wi kam Amadou ko min Aliou Sy ko babam donc enen fulɓe noon eɗen gadorino ɗe jogade ha inde 4 walla 5 donc min Allah hoddi galle baba hettante inde galle nena kadi aussi nena koma inde joni noon Allah waɗi nena min inniri kam ko Boubali ko moni ko ono inniri kam donc Boubali noon ɓuuri lollude wonɓe gandani mbiɗa wiya Amadou an andano kadi togoraɓe donc wonɓe gandani mbiɗa wiya Amadou donc Boubs déjà ko ɗon fuɗɗiri parce que andini yimɓe aussi min Boubs par exemple Boubstar o mi joguima idée mum guila même mi wonani présentateur walla guila ni mi natani affaire de communication parce que nden mbiɗa dillanno seeɗa e mogoji ko en théâtre uji en goomu pinal mo demet mbiɗa wonno hen hay sino mbiɗa famno a mbiyatno kam ni koddo goomu donc firtan kam gonnoɗo e neɗɗo public avant même mbeɗa naata e gueɗe ɗe ha wona professionnel walla kese comme ça donc on saaha an wiyata e nder oɗon tuma noon golle ɗe ene jaaha ha innirmi hoorema Boubstar par ce que Boubstar o adno ɗum to yidde wonde rappeur avant mbeɗa wiya mbeɗa wona par exemple DJ j'avais l'idée du rap en fait ew Allah waɗi noon mi haali ɗum nane nde goppumi jangde nde bon gonmi noon e ƴettude biku jam e feuille jam mbeɗa winda e cahier jam mbeɗa winda par ce que je veux devenir rappeur e nder hen mbeɗa wone e oɗon démarche mbeɗa wone oɗon démarche haala waɗi saaha goto tan no mbimam nani ni match football o no ardini taw mbeɗa jogino frère am ne wiye Samba en jogino matériel musique donc mbeɗa jogino opportunité jaggude micro mi haala donc de passage mi salmini DJ Leuse on ko Demet Diaw o Nigéria no gueɗe ɗe on jour goto terrain garmi mbeɗa joué parce que j'étais aussi un footballeur mbeɗa waɗatno hen waɗi fayida bon bref pour hunde wasa juutde tan garten effectivement holko woni inde nde Boubstar o ko noon ardi après bon nde noddirmi hooram Boubstar han kadi jeeyimi ha mbattimi ƴettude micro après yimɓeɓe ene namdo joyi seeram goto ko ɓokkinajo de passage mbe salminamo o janggano ko Demet wiyete ko Ablaye Djibi Sara sin actuellement omo Saint-Louis ko kañum ni adi wiide kam mais an vraiment joni a fuɗɗima wawde affaire a fuɗɗima andede hen konko ni tottuno kam des proverbes en philosophie proverbe oji en français parce que nden no mbimami ni mi wonan école kadi konko ɓuuri kam niveau seeɗa mi yaret noon terminal ɓe almo suusi koko ñumana c'est important omo yaare niveau terminal o yahatno o janggoye philosophie o arta o adda comment on appelle citation ngaji ɗi o totta kam ɗum waɗa ɗum récité kewɗi ni nanɗo e nder hoorem no gandanma ko konko tagui ɗum wi kam non mais an il faut ƴeewa inde quoi parce que aussi a wawan ɗo rawon DJ tan taw ala inde ɗum d' accord non min kam DJ Boubstar parce que gon explique mom noon holno Boubstar o ardema hay sinno won tawi andunoɓe ɗum justement guilmeɗa waɗa 4e ko nene ido ardema 4e noon ko instant puberté en kadi jole et tout aɗan monan fuɗoyi liberté maintenant ko règlement waɗum mbiyata waɗa donc golle ɗe ko noon jayɗo Boubstar o ɗo yaaha e di noon Boubs o aussi nde puɗɗotomi en wawi taw mi andano Boubs à 100%. Mais ya ɓoyan kadi gonmi waɗi découvrir Boubs wonɓen ni pour ne pas hunde no woɗɗo heɓ cikkata ko min wi hooram Boubs mais Boubs o ummiri kam ko yimɓeɓe tandis que Boubstar o ko min waɗi ɗum créé par ce que min déjà ko Boubali mbiyete par exemple nde mbatta ni e nder oɗon saaha à l' époque ko DJ Boubs en noon gonnoɗo ɗe mbaɗa
ɗe mbaɗa ene mbaɗa oɗon ɗum ɗo ɗum noon haadi ɓe mbi wonde peut être no mbaɗirta dégagé ni peut être kamɓe koye maɓɓe ɓe jeeyi hen DJ Boubs ɗum tagui ɓe guitti tan DJ o ɓe koye ɗon Boubs o hayso wona Boubs wiyata ɓe guittino star o par ce que Boubs aussi c'est naturel par ce que sa wiyama Boubacar tan walla Bouba tan ka Boubs déjà ɗum c'est naturel donc ɗum waɗi hewɓe noon ɓe noddiri kam Boubs ɓe mbiya Boubali ɓe mbiya Boubstar ɓe mbiya Boubstar ainsi de suite mais kam yiɗi wiide tan c'est vrai que DJ Boubs c'est mon idole ko min waɗi ɗum idole am et tout parce que aussi mbiɗa haali ɗo ñande émission no mbiɗani la réussite kala ko waɗa alay sago waɗani des références waɗani des idoles mais yiɗi wiide tan en quelque sorte e ko grosso modo ko ni affaire o ardi haala waɗi hannde ɓe mbiya Boubs ɓe mbiya Boubstar mais min ala hen ko calimi no yiɗi neɗɗo yiɗi foof tan ene wawi noddirdemo noon ko ni affaire o ardi toɓo iwru fo yo yus toɓo iwru fo yo yus ene wawi tobde ha toɓo marmalle kono woto bonnu hay batte ɗum noon ko ni woni nde inde DJ Boubstar de ardi bandiraɓe musidɓe mboɗo sikki ko soppini lummini hojjini hay goto yiile tan kono kewi wiide kala e saaha ni DJ Boubs a wona tan DJ aɗa nawdi hen journalisme hande e ley won radio goto ko gandanɗa hoorema aɗa waɗa hen journal uji hay ko nandi hen woni Sénégal FM Sénégal FM holko addi gargol ma toon ene anda kam ka jokkodirɗo e kalajo haade ko ndemet jeeɗa kadi neɗɗo ne jeeyde neɗɗo e nder nokku goto taw ko jokkodirani kono kalajo ko neɗɗo kursinnoɗomo jinnoɗomo battornoɗomo wonno nde haadirni hen yo Allah yurmomo yaafo Allah hanomo aljanna yo malaikaji moƴƴi jaɓomo hande holne mbawɗa nawdude journalisme o e wonde maître cérémonie o donc c'est important DJ e mbeɗa sikki ɗum noon c'est quelque chose de mi wiyata c'est difficile pour min mbiyam ko hunde wemde noon ɗo yam ɗo hande DJ du ƴetti ɗum micro ne haala way ɗum kono yaada tan ɗaji joni hocca caméra o ni walla yaara jippo less tan ni no weewi donc yiɗi wiide tan ko on banggue no kalduɗa ni kami journaliste en même temps parce que DJ o kono ardire DJ duuni c'est quelque chose de naturel ko hunde ganduɗa hoorema ko ni tan ardi tandis que journalisme ala sako jangge par ce que animation ala foto jangere animation a finat tan a lokkuma don gona on DJ du walla gona on DJ Boubs walla gona on DJ Prince walla kes ainsi de suite ko hunde ganduɗa hoorema ko naturel Boubacar Ba ko kañum jeyno e formateur jam e radio damen en 2015 nde arnode ko noon wi kam ko bon aɗa jogui talent yiɗi wiide tan ko mbatta ko ala foto jangere a jogoto talent tan hunde wonema don gona on animateur tandis que journalisme ene jangge parce que journalisme ko holno mbaɗirta créera kabaruji holno mbaɗirta informé ainsi de suite ko ɗum jahata jangga communication jangga des stratégies jangga des plans jangga des théories ainsi de suite donc Allah waɗi bon comme journaliste no mbiɗa ni par ce que mbaɗɗo formation déjà mi waɗi licence à Paris donc radio Sénégal FM no mbiɗani yallah yurmo yafo kalajo neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko musidɗam no fewi wonno jaggirno kam ko mbiyum donc kañum nehi kam presque sabu somo haalim nane haala yaltude jangde nde omo jeeyani e wonno ko motivé ha duttitima e école et journalisme aussi mo mbiyatmami o c'est lui même qui a payé ma formation comme ko heeɓi formation ha joofi pari kadi aussi o uddita radio wiye Sénégal FM donc Sénégal FM aussi no udditade directement o wi il faut mi jeeye équipe de départ o par ce que min jogui ɗum projet ji kewɗi mo ganduɗa hoorema omo yinno wadduriyam ɗum to batte média surtout to batte communication comme ko wiyatno kam bon premier jour min kalɗo wi kam yam ar radio mbimomi bon to gonmi quelque part wi kam an est ce que barga kanga ar radio mbiya ko won to gon bara anda tu peux devenir le futur gérant de la radio donc yiɗi wiide tan ko radio mo mbiyata ɗo Sénégal FM comme journaliste toon taw nawi kam toon ko Ablaye Elimane Dia kala ko kañum jeeyi radio e kala komo waɗa guila mo wuuri vraiment ko il faut o yawani hen hakkillam yawani hen hakkillam il faut waɗa mi informé il faut mi naata hen il faut min jokkodir il faut min jaade yim foof gandi ɗum donc a haali ɗum joni après ko ni arde yo bandiraɓe continue wadde partagé ɓe continue wadde abonné e nder chaîne men walla e nder page men Facebook chaîne gonɗo toon to YouTube o aussi ne tawno dole liggo ko ndiyam kono dole fulɓe ko ɓuulaɓuni haadirta ni henna wonnanonoɗo Boubstar sikka wonde tiguirgue Boubs fintan jaggi micro wonnanonoɗo Boubstar sikka wonde Boubs wona journaliste kono ko journaliste mbaɗɗo formation e journalisme kono noon Boubs animateur c'est quelque chose qui est un peu difficile wonde ɗum woni holɗum par ce que animateur il faut ko ma jogoɗa kono wiye harmonie jogoɗa kadi aussi noppi nanoji kadi paamoji kadi ko message ɓe mbaɗata dégagé e nder son uji mabɓe ɗiɗon ɗiɓe pawata wadde noon a wawa wonde animateur taw wonani mélomane aussi il faut ko ma ganda
exactement son fof e temps mum son fof e heure mum son fof e waktu mum so wona ɗum noon so ɓooyi seeɗa aussi sa ari ɗiɓe mbaɗata sieste a fawi son mo ganduɗa mako son wango walla a fawi son mo ganduɗa mako son tasu e nder oɗon tuma sa renaki a haljinto yimɓe e nder oɗon fannu te alors que aɗa wawno biftade son ngulam walla bifta son goɗɗo mo ganduɗa ma tawne deeƴi ko douce yarata on mbaɗo sieste o heeɓa hen fartange ha ɗoygol fiira mo henoɗano donc nak ene heewi animateur uji ɗi ganduɗa hoorema jomum wiyata ko animateur tan kono anda son fof ɗo fawrume tan te kadi son fof anda holno natirta hen par rapport e ɗo banggue commentaire mum mo fotata wawde wadde hen ɗum ɗi kadi so tawi aɗa arane hen yimɓe e expérience mo joguiɗa hen holko mbawɗa addande min exactement c'est important kala ko du mbiɗa sikki a haali haala ka animation wona hunde webde ko ganduɗa hoorema ala to janggete wawa webde a yiyani Sénégal école biyoma min kam école animation waɗa école mo ganduɗa hoorema aɗa yaha en jangguini animation wodana hay nokku so wona noon neɗɗo wawi tiidde ɓerde nande wima en jogui école animation waɗa wona tan neɗɗo tiidɗo ɓerde quoi waji wiyata dëgër fit sa woni tiidɗo ɓerde toon anande mbiya ka jogui école animation mais animation ko mbimam nani ko animé c'est donner la vie hokkude neɗɗo gurdam woni holɗum woni weltare neɗɗo wawa sentirde hoorema effectivement e gurdam e ko wurata ko anda konko omono wuura ko ɗum woni animation d' abord heddi ko woni ƴettuɓe animation mbaɗi ɗum métier mais hande machallah les animateurs koɓe ils sont des super doués ana koni wonde super doué animation a yani joni en ko mbattenno en ko an joni saɗa haala a sohla ni jooɗade aɗa prépare foyo tout est programmé dans ta tête improvisé fof ko nder hoorema mbaɗa ɗum firti ko aɗa jogui ngallon karallagal kaɗa ɗum mbaw e oɗon don c'est avant tout le don en waɗi ko don ko banggue mum gandal ko banggue mum ne waɗi ko wiyete imagination mais aussi ne waɗi ko wiyete connaissance Einstein wima l'imagination est beaucoup plus importante que la connaissance ne fait que renforcer l'imagination c'est à dire que miijade kay ɓuuri hewde fayide e gartam e gandal par ce que gandal waɗa dolnata tan ko miijade nde eyyi kono noon exactement saabu ɗum sa yii joni étage ene maha ene yooɗi andu oɗon étage alay sago ko plan waɗa te plan o koko miija donc nak so tawi plan o miijama eɓɓama andama holɗo fota holɗo fota wonde sempre haali nena ça veut dire ko heddi ko o darade jogade fimde mais ɗum ɗon ha joni wawirta wonde ɗo kono kam déjà andi ko jiɗɗa wadde ha ɓamto c'est très important donc on nder oɗon tuma nder oɗon tuma yaɓat droit d'auteur e nder oɗon tuma noon ko yiɗi wi tan hande les animateurs aɓe mérite beaucoup de respect yaɓe mbat yo neɗɗo waɗ imaginer tan ya on animateur par exemple sur scène mi haalani ha radio par ce que yimɓe en wawi taw jeehata radio ko nder hasin joni toutes les radios sont digitalisées walla sont numérique ƴeewen tan par exemple e présentation on conseille Baba Mal 10 jours dari ene présente comment moƴƴina gaddata comment no natirta yimɓe no beltoton cantirta koyemumen taw hay nokku ɓe jani omo jiimi onon so jiiri mon kawiraki so jii par exemple dijoɗi jooɗo bandiraɓe sehlaɓe ni ko na hande ko jamma e jam te ko haala ɓoola tan ka gandanɗa hoorema yadane hoddu ala hoddu tama ala guitare ala sab ala hedara donc ɗum ɗon ko don c'est à dire ɓen mérite respect heddi noon ko Sénégal hande no mbiɗa ni animation koko waɗa banalise aɗa ko waɗi ɗum hankkadi animateur il faut gonti ñagotoɗo hankkadi animation ɓe cikkata ko ya wullo tan ko ya luk tan animation hande natijo waɗi valeur aɗa ko waɗi ɗum harmonie mo kalla nano mélodie mo kalla nano natti wonde les animateurs d'aujourd'hui joni men ngala culture mum ngala pinal mum ngala mbawko mum surtout culture générale par ce que animateur fof ene foti jogade kono wiye culture générale il faut jogoɗa culture en fait saabu ɗum on mo gandanɗa hoorema ko dognowo taxi ene yaha o alay saago ganduɗa holɗo memirɗa ɗum on mo ganduɗa hoorema gonɗo e nder guesa mum ene rema o alay saago ganduɗa holɗo memirta ɗum on par ce que ko aduna Allah fof hettotoma on joguiɗo cettal ene mooro o woni ko yettade mo alay saago kanko ɗo si mbaɗama sorale e nder animation oɗon mo mbatta donc nak il faut ko ma ganda ko wuura ko exactement ne mbawa memde goto hen foof heeɓa fartange animation oɗon mo mbatta en effet c'est à dire waɗi ko wiyete management interculturel c'est à dire il va falloir ko ganda par exemple saɗa yeehe sarhulleɓe holko ɓornoɗoɗa saɗa yeehe tubakoɓe holko ɓornoɗoɗa saɗa yeehe fulɓe holko ɓornoɗa saɗa yeehe fulɓeɓe holko ɓornoɗoɗa ainsi de suite ko ɗum woni communication wona ya haal ko ya faame la communication c'est la compréhension du feedback won retour ko nanata ko ya faam ɗum an so tawi mbiɗa haala français a famani eɗen jewta e mbaɗani communiqué gom tan koye haalde ɓe waɗa dégagé tan pour haalde donc yiɗi wiide tan hande les animateurs ko heewi noon ko heewi hande ko sa yi hande il faut gonti animateur uji par ce que ɓe mbiyata waɗi kalis ene weeli
mais hande heɗotoɓe par exemple walla waɗoɓe consommé ɓe natti dañde hen gandal hay sinno ɓe keeɓa hen plaisir ɓolo mais ɓe natti jawdi gandal tandis que animateur o foti jogade justement wawde foti jogade karantagal parce que c'est un porteur de voix kala kala haala walla kala naɗa haalde yimɓe jigata ko noon donc saɗa haala ko woni noon ko taade yimɓe en cikka ko noon yo haal yo won gonga yo wat gartam yo jogo nafoore kadi waaji goto o meeɗi wiide mi wonde so tawi aɗa haala miijo won tato heɗoroɓe surtout te koye radio donc holɓe an oymo ceɓɗa gandal e ceɓɗomo gandal emo jerodirɗa gandal ɗum noon firti ko neɗɗo koko lombi tan ko hakkude woni ko kewɗa gandal ko foof won ɓurɗo hewde gandal ko ñakkuɗa gandal ko ala gandal ko foof wonmo ceɓɗa neɗɗo koko lombi ko hakkude woni kadi wonmo jerodirɗa voilà neɗɗo koko lombi ko hakkude woni donc ɗum noon il va falloir que les animateurs hande aujourd'hui mbiɗa waɗa lancé appel yoɓe mbad ko wiyete ko des recherches vrai ko voix o ene wooda wona naturel ta façon de parler ene wona naturel woni art de parler ene wona naturel gueɗe mbaɗ noon mais ko mbiɗa nani ko il va falloir ko neɗɗo jogo culture générale ganda holno natirta e son o hol heure mo pawata son o e holmo pawanta son o ɗum c'est super important ko on probléme hande woodi mais quand même animateur uji hande ɓe jogui valeur ça dit dans les pays développés ko wayno européen walla qu'est-ce comme ça les animateurs hande ko kamɓe goni toon des vedettes sont les personnes les plus respectées a yiyata animateur uji wonɓe à l'extérieur ene mbaɗe banalisé walla ene mbaɗe critiqué woni ɗi critique aji par rapport e ɗo hande ɗo aɗa hestani wiide ka animateur so ya ɓoyi DJ du yiɗata ni ko change ude inde mum DJ nde haade wiyede ko animateur Samba Mbayano ɓuuri hewde c'est ça Samba Mbayano ɓuuri hewde donc il va falloir ko yimɓeɓe mbatta hen hakkillaji hande won animateur uji joguiɗo gueɗal e nder leydi men Sénégal kono ɗum fulɓeɓe tawata hen holko saabi ɗum saabi ɗum ko kalɗen joni ko tan bon peut être enen aussi d'une part eɗen mbaɗi eɗen guddi seeɗa guddi woni ko en jaɓani udditade enen ɓiɓe fulɓe ko nder koye men tan par exemple radio fulɓe ne wawi wodde mbeɗa welti no feewi radio fulɓe mais radio fulɓe ko fulɓe tan jeeyi ɗum e woni wiyeɓe enen ken raciste uji ɗum noon no wooda mais min mi jaɓani ke raciste uji aɗa ko gonnen eɗen mbaɗi fierté eɗen jiiɗi ko gonnen ko mais yidde men ko won gonnen ko firtani en potani yaade ƴeewen goɗɗum et donc hande la plus grande partie e nder rendo men hande koko gonti goɗɗum enen joni on préfère wadde suivre un DJ jaaɗe e leñol gongol ko wadde suivre DJ du par ce que tout simplement mbiyata ko DJ du haala ko pular mbiyata ko DJ du ko pullo no yam ni bon y a pas de problème quoi min wattamo suivre ɓuuranma ko yaade aɗa jogui o goɗɗum ɗum noon ko faiblesse ko oɗon faiblesse aussi addi hande en ngala des animateurs mo gandanma ko waɗaɓe reconnaître ɗum waɗi ni so hande culture men o ene ɗeeɓi blocade seeɗa surtout culture musicale o sa yi hande artiste uji men jahani c'est parce que waɗi ɗum ko hande les artistes pular ɓe ngala waɗɓe représenté dans les télévisions walla dans les radios mo ganduɗa waɗma ko des radios nationales walla des télévisions nationales les émissions hande pular joguiɗi doole avec des animateurs de qualité taw fulɓe goto hen waɗi ɗum kadi aussi eɗen manque yaade waɗoyde wittoyde walla janggoyde ɗum walla justement finande ɗum à 100% enen koko men ko tan cikkere ko heewi men ni sikkata animation o ko ya ar tan aɗa waɗa ñagude ma aɗa yetta ɓe aɗa noddaɓe aɗa fiiga martoji ɗum haade min ni yaade jomum jaaha par exemple on boss biyete DJ du gara mbiyaɗo min kam télé tel on fima 500 000 jaaha journée fof ne laalduma ko radio haalama ko tan kalta e radio walla e télévision o ko ɗum noon o haade min yaade au lieu ko mbaɗen visé global visé tan ko neɗɗol gotel branche mum alors so goɗɗo yino ganduɗa tan ko DJ du ko mum tan kalata jaggo ko mum en mbaɗani ouvert so tawi neɗɗo tintinaka ene tina o tinata on mo tinanimo o sa tini neɗɗo noon a tintini neɗɗo aɗa tini ɗum kañum ne tinate e ɗum noon paamen wonde ko rendo kalanten wona cehilagal wona endam wona haydara c'est parce que so tawi wonde woni no cehilagal endam tan ƴetta téléphone ma nodda on sehilma walla joɗɗa galle mum kalda e endam wadde kaldata koye rendo ene moƴƴi aussi so tawi aɗa haalana rendo mbaɗa ɗum globalisé rendo go daña naftoro e haala ma he ne haalis ni ana hande noon so tawi en duttima seeɗa caggal en naatat cadre réseaux sociaux il faut naatede no fewi no fewi no fewi hay e nder réseaux sociaux he d'une manière générale ko wayno naalankoɓe men haaliyankoɓe men wittiyankoɓe men wiliyankoɓe men mogiyankoɓe men e jaydiyankoɓe men kamɓe kala eɓene goya wonde ɓe keɓani hen gueɗal eɓene goya wonde leñol ngol ha joni wallani beele ko leñol ngol woni ko wallani walla ko kamɓe goni ɓe mbaɗani foddeji mabɓe ɓe nanani professionnalisme e liggueyaji mabɓe heeɓe mbawa heɓde hen hunde ndeɓe poti heɓde hen ɗe eyyi aɗa andi caɗele so goodi probléme so woodi a waɗat situé yimɓe fof ko responsable uji c'est à dire go fof men on ko waɗi hen
wonko woni e leñol ngol wonko woni e acteur uji ɗi ɗum c'est important hannde eɗen nganndi ene fof hannde eɗen nganndi e nder leñol fulɓe ɓuri heewde tan ko jokki golle est ce que a yiyata jokki golle e commentaire uji ɗi wasata ɓuri heewde ko jokki golle taw noon golle jokketeɗe ɗe e waɗi ko yadata hannde en bakkilaaki sa ƴeewi par exemple hannde sa ƴeewi exemple mi yiɗa haalde mais won animateur uji hannde e jogii ɗo télévision ngaji ɗi des émissions en pulaar émission ngaji pulaar taw ndeysaan ɓe jogii ko des heures très difficile aɗa woni heure baɗɗo difficile ça par exemple sa addi émission 3 heures matin e nder Sénégal jaha TFM par exemple dokkaɗa ɗon émission 3 heures matin hono yeɓaɓe sona wonɓe États-Unis yartoɓe e 23 heures ɓe wonɓe extérieur tan wonɓe extérieur hay ɗum ko so woodi ko hedde américaine walla qu'est ce comme ça firti ko a wonani heure stratégie mo ganduɗa hoorema il faut mbawi yebdam ɗum no aɗa ko addata ɗum so tawi aɗa totte télévision waɗi ko wiyete temps d'antenne an ɓuuri kam andude koko yoɓete il faut jogoɗa sa jogui émission il faut jogoɗa sponsor il faut jogoɗa ko ɓamta ɗum il faut jogoɗa ko towno ɗum ko wurnata émission ko rosat ɗum de ko ɗum addantuma gartama ko ɗum addantuma gartam attanma an e hoorema gartam attan ko adi fof ko télé ɗe gartam artanma gartam kono kadi artana leñol ma gartam mais noon gartam ɗam ɗo fof noon kadi basi koye leñol ngol firti ko alay sakko dir surtout mbiɗa waɗa lancé appel e joguiɓe men on mbawa ƴettude jawdi ndi kaalisaji oɗon totti ɗum woɓɓe ene mbaɗa développé business uji men ene mbaɗa développé leñol men ene mbaɗa développé ko goni ko taw leñol mon ngol yahani ɓenon so jii ha leñol men towi woodi to yetti ko kamɓe ko onon tagui ha ɗum ɗon woodi holko waɗi kamɓe ɓe tottata ko wayno DJ du mbi ɗum attention d' accord y a pas de problème a DJ du joguiɗa ko télévision wiyete ko Tiitoonde TV ar mi tottuma 10 millions mbaɗa investir 10 millions ƴeewa 10 millions ji holko wawi addandema holno wawi ɓeydirdema kono ala dañɓe men mbatta noon ɓurinimi kay ko goɗɗo ari wiyaɓe salamu aleykum ono mbiyeɗa e ɗemgal gongal joomum par exemple so tawi ko DJ du ari wi cohlima ko tel événement ɓe compta 500 000 ɓe totta DJ du par ce que poule aɗa jeeyi goɗɗo ara koye ɗemgal koye leñol gongol jeeya ara wiye bon haala e ɗemgal mum wiye ko mbiɗa jogui par exemple tel événement ɓe compte 5 millions ɓe totta ɗum taw an ko ɓe mbaɗima divisé par 100 kamɓe ɓe mbaɗa milité ɓeyto par 100 ɗum firti wonde ko o yaɓɓude hoore mum tawa tinani saabu ɗum o fitti ko wurdanno ma fotte ina yiiɗoyo ɗum noon fof adda ɗum ko complexe deuxiéme partie o woni ko enen les acteurs eɗen manque wonde des professionnels e ko mbatten ko ko woni wonde professionnel ay wonde professionnel yimen juuma wona janggude wonde professionnel ko ganduɗo hunde honno lelorto heddi ko ɗumine jangge kono kadi ene ardema naturellement yimɓe juuma souvent janggude déjà waɗat limité neɗɗo sa ƴeewi hannde dijedu ko wawi wadde ko capacité de fit mo jogui o jaaɗen ne janggi o ala on fit par ce que mbaɗa limité à l' école wiya ko haɗɗo an hay woto wiyanima haɗɗo ko bella fof mbaɗa jomumen calculte minen calculte an a calcule ta haydara donc firti ko wona janggude tan janggude on ɗum noon ko faiblesse e côté men eɗen mbaɗi faible e on banggue wiye jangguɓe c' est pas trop important ko kalmi ɗo nani ko connaissance o on ɓurno wadde fayida nan less ɗum koye neɗɗo wona ko naturel woni imagination woni créativité donc il va falloir ko enen gonen créatif ganden ko jiɗɗen gofu wasa tan wadde hakkille mum tan min jimmi tan ko dañde mbeɗa ñama mbeɗa oɗo reedam a jogoto vision mbaɗa investir jogoɗa vision jogoɗa to paaɗa par ce que neɗɗo sa anda ko jiɗɗa awa andude to paaɗa il va falloir d' abord holko ganduɗa holko jiɗɗa kam mbaɗo théâtre d' accord holko jimmi dañde e théâtre woni fimde ko pulaar wiyata fimde il faut jogoɗa conviction que c'est important holto jimmi yaade maintenant e to jiɗɗa yaade ɗo quels sont les moyens à réunir holli élément ji ndendinta pour jaaha gendiyanke goto wi so tawi neɗɗo yontama on foti namdade hoore makko namde ɗiɗi o somi waɗani ko ponmi wadde ko hol mbaɗanomi somi waɗani no mbawmide holno mbaɗanni sa faami ɗum paama aade ardane aduna harde wadde nak ça veut dire ko wonde goto foof ko mission ari ɗo hen enen kala ken hoɓɓe ken arɓe ken hotoɓe en garani hodde donc donc wonko jiɗɗata alay saago wonda e tiidde wonda e fimde wonda kadi e eɓɓoji labtuɗi kadi neɗɗo wiyaka wonde oto itti jawdi makko omo boyno par ce que kala jawdi ne guittuɗa yataw en addanma gartam saabu ɗum neɗɗo waɗirta investir ko pour ha wawa ha ɗum wawa jibinandema ɗum noon si yimɓe fof ene poti wattude hen hakkillaji men goɗɗi ɗum waɗi noon no mbiɗa ni leñol ngol ne jogui en part de responsabilité surtout ɗo banggue alɗuɓe ɓe kamɓe eɓe poti wawde andude wonde koɓe jogui ko koɓe tottaɓe ɗum janggo e jaam koɓe iwoɓe woɗɓe ne lomto hen ɗum waɗi noon so tawi neɗɗo ari o addi ko gandanɗa hoorema aɗa andi ɗum ɗo so goɗɗo addi ɗum ma tottuma ɗum ƴeew tottudemo ɗum woto miijo wonde peut être leñol ngol jinggani peut être yimɓe jeeɓata peut être yimɓe mbaɗete mbaɗa anda ene jeeya e ko ɓeydi cuuneyagal ngal neɗɗo o liggade e nder nokku omo andi ko liggateɗo ko o yoɓataki o jaguirta ɗum fotiri par ce que o wiyata ko ɗum ɗo somi liggima hay sino mi yonni ko yooƴi o tan nanete ɗon kono janggo e jaam ɗum addanta ko gartam
neɗɗo ɗo jogoo motivation so tawi wonde andi lewru ndu so maayi mboɗo mema hay sino ko 50 000 walla mboɗo mema hay sino ko 100 000 walla mboɗo mema hay sino ko 200 000 ɗum mo andi ɗum ɗon omo waawi aussi ittude ɓarƴidde heen galle maɓɓe omo waawi ittude yoɓa heen luwas makko omo waawi joganaade hoore makko ɓoornugol makko e ñaamdu makko o annda ɗum ɗo ɗe ene jari yomi namto heen tiiɗa par ce que afrique hannde ɗo e mettude eɗen nganndi donc nak so tawi a arat e télé ngala e ɗum gara eɗen radio eywa so tawi ɗum ɗo wiyata ko passement dokkereɗa 1000 francs walla 1500 walla 2000 francs walla 3000 eywa holno mbatta ha kirtuɗa mayi holno mbatta ha kirtuɗa alay sago aussi ko ma jaaha mbaɗaya har mat e nder har matuji ɗi ɗon namda ko a namda émission ma namda ko concentration émission yontata tan ɓorɗa wottima e nder ɗum ngara sa ari ko kalɗa hen koko ɗum kalta hanki so bawɗi piiri ɗum ɗon piyata tan koko piiɗum e nder oɗon tuma voilà ɗum noon en beltanto bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe wonɓe toon to e nder facebook men eɓe ndaara en en direct o mo ganduɗa hoorema kañum woni mansour wele o salminama o weltanama eɓe ñagano mbaɗat partage adama dia mi salminima mi juurimama en calmini aussi ousmane ndongo kankone aussi omone yewɓe o sembini en no fewi no fewi no fewi en calmini abou wadde gonɗo fof to maroc kono actuellement o mona fouta kombo yummen en mbimo aussi beele cuuɗiɗo heeɓiraka en calmini omo ganduɗa ɗuma kañum woni mina chou diawara salminama kankone aussi ko dewintoɗo jewte men no fewi habsa sall mbasa farnade a salminama a juurama kono en calmini mia gabriel kankone aussi woni ko toon to espagne kamɓe kala e kuuɓal nde tawno mo limti yiɗɓe feññina añɓe kono noon en jejjitani général mangan o salminama no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi mboɗo anndi ha joni en continue tan e nder buddi yewtere men nde tawno yewtere nde ɗo fayida guilnani ko machallah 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 nande nde tawno aussi annene so tawi a posam question jabotoɗa ɗum koye dow gandal nde tawno namdal foof e wonde kanŋe jaabowol so woni kalis ɓuuri ɗum ko ɗum woni haala ka so tawi en gatti eɗo banggue ha joni enen nane mi haalino ɗo banggue laylay renno ngo eɗo banggue réseaux sociaux ko nanndi hen kono noon sa ƴeewi e nder téléji men e radio ji men a yiya toon temedere émission ko inde tan ceerti taw ko même concept ɗum ne est ce que jeyaka eko teppi e rendo men ngo ngam toujours so tawi a yiiɗi émission Boubs koko dj du jeyata ɗon émission so tawi a yiiɗi émission dj du ko Boubs jeyata ɗon émission dans ce cas hankkadi yahata ha ɗo gandanɗa hoorema mbiyata oɗo koko oyto adduno ko noon ko adata ɗum ɗon yomi yiyami jiggoyo goɗɗum kadi hen sahaji eɓe ɗomɗe hebde information ngaji information ko ma ɓenna hewɓe tina ɗum ne jomumen puɗɗo hebde hen ɗum wona e mumen kesum ɗum ne kadi est ce que jeyaka eko gandanɗa hoorema aɗa faadi ñamdu a heɓani rottanede so tawi bool rottama hay sino wona bool ma jaaha nanɗa hen junggo ma guilama yani heewi non ɗum noon kadi aussi dj ha joni nde ñawonde nde ɗuure nde gotere tan c' à dire que ɗum fof de eɗen mbawi wiide ko karallagal ngal tan manqui karallagal woni professionnalisme ene manqui no fewi par ce que a wawa jogade par exemple télé ɗo mi wiyata joom émission de mi wiyata les animateurs les présentateurs les journalistes kaldanmi directement ko baɗɗo télé o walla joguiɗo programme télévision so tawi gongre gonga mbaɗade directeur de programme par exemple ina andi ko woni télévision en andi ko yahata koko woni pourquoi ar jaaɓo émission ngaji fof ni nan parce que ko tubakoɓe mbiyata ko trop c'est trop ñande fof mbakal ñande fof mbakal ñande fof mbakal so ɓooyi ko ɗon dewta ganca mbakal ñande fof haako so ɓooyi ko ɗon dewta ganca haako firti ko tout excès est nuisible c'est à dire que kala ko mbaɗa wadde par exemple so tawi ne heewa ñifo aɗa yiɗum aɗa yiɗum to so ɓooyi a softere a haali haala ka mbiɗa ko jomumen en gandi ko jaɓata ko fof goto ko concept uji tan woni ko inde ɗi tan ceertata walla ni waɗaɓe présenté ɓe ceerta donc ɗum noon firti ko il va falloir ko duttuɗen justement e oɗon professionnalisme mbiyaɗo il faut duttuɗen justement eko wiyete ko ɗum ɗo ko gandal ko par ce que télé aussi grille de programme par exemple pour une radio walla pour une télévision waɗi ɗum ko gandal waɗi ɗum ko mbawka heddi noon ko enen ko mbimi nani ko eɗen keewi yawde neɗɗo eɗen jiiɗi jalkidde et pourtant on télé ji rendo fulɓe wonɓe ɗo saabu totti dj duɓe mbika ɓe mbimo nda waɗen min on grille de programme walla mbimen nda gère par exemple radio fulɓe aɗa wawi nawde télé mo ganduɗa hoore ma gonɗo ɗon walla gonnoɗo ɗon wawa nawde ɗum il faut fala quand même ko goppen ɗeɗo jawre kadi hunde fof guila e cukako hande jimmi ko affaire waɗa révolution yimɓe jogo pinal hunde saabu jii hande par exemple on certain dj du walla une autre personne gonɗo e nder réseau sociaux ɗo en waɗa développé ko woni ko e digital mum en daña hen kamɓe kaɓe dañata kamɓe aɓe mbiye kaɓe radio ji walla télévision aji mbaɗe reconnaître
ɓe ga nana dañe réseau min ko dañata firti ko ɓeɗo ene mbawi en jogui karantagal ngal e karallagal ngal mais ɓe tottani ɗum donc il y a ce qu'on appelle la responsabilisation pour montrer une personne que tu as confiance en elle il faut la responsabiliser saɗa holli neɗɗo aɗa hoolimo tottumo desdamo hunde mbiya yo géré ɗum ɗum no mooliɗen eyyi so tawi en jeehi ha jaahi dañen ɗum mooli dañen ɗum mooliɗen mais malheureusement hande ɓe jirata ko bon duuɓo cukalel ɓe ƴetta mawɓe hellifaɓe ganduɗa wonma ko monde ndeno en jawaniɓe expérience maɓe sohla mais joni men tellement ko mbaɗa ko c'est archaïque sont les anciennes écoles ha ko ɓe mbawa waɗande proposé rendo hande ngo ko fewi walla ko yaade jamanu o ɗum addan noon ɗen gueɗe hunde ne yarani hen donc il va falloir quand même ko yimɓe tino en banggue mawɓe men so ɗon totte wawɓe wona wiide o ko mawɗo tan walla o waɗi télé neɗɗo ne wawi hunde wadde hunde duuɓi temedere taw Allah seydi wawa hay ɓosnide hunde haɗa par ce que ne waɗi ko wiyete leadership ne waɗi aussi ko wiyete management y a des redoutables manageurs wonɓe ɗo hande e nder rende ngo taw ko suka ɓiɓɓe fulɓe wawɓe joni joni bustude hunde walla wawɓe joni joni addudemo audience taw ko baɗɗotole audience baɗɗo fayet hay leƴƴi goɗɗi ni mo ganduɗa hoorema en jalkiti men gara jeeɓa ɗum par force addat ɗum ko karallagal e mbawka donc il va falloir ko ɓe jaahe oɗon banggue pouvoir de précision et pouvoir de décision sukaɓe mbawa yiiden koye mumen sukaɓe tette devant ji ɗi mbawa lijjidde mbawa wadde des recettes mbawa créer des calices mbawa créer des émissions mais aussi mbawa créer des animateurs et des journalistes wawɓe représente leñol ngol ɗum c'est super important machallah c'est super important mboɗo andi waktuji men en doga dartaki kono noon Boubs cérémonie mo wona cérémonie jinne a waɗi ɗum géré e nder rendo fulɓe pour wonde maître cérémonie hande hol cérémonie ɓurɗo wadde mo marqué e cérémonie ji ɗi gérɗa e nder rendo ngo ne tawno aussi hande ene satti mo andama par rapport aussi e rendo fulɓe ngo surtout aussi wiyeteɓe les hommes politiques ne tawno hewɓe mabɓe adi goddiri mumen ay ɗum c'est important neɗɗo kam ko heewi noon ene teska ko ɓuuri wawde markudema so tawi koko hesde heewi wonde ko welani mais ko ɓuuri wawde markude neɗɗo e carrière mum ko début de carrière mais quand je débuté mi waɗino spectacle de Baba Mal wonno ko Demet bon les premières fois mbiɗa yiya Baba Mal et sur scène mbiɗa waɗamo présenté wonno ko en 2017 e on occasion ha joni yo Allah yurmo yafo kalaji ko kañum je saabino o adda toon